jamma alle moɗon ɓiɓɓi fulɓi wodduɓe ɓaɗiɓi wonɓe jamma wasani kadi wonɓe ñalawma en puɗɗirima e bisimillahi rahmani rahima en ñaagui jomiraɗo en jofnira alhamdoulillahi rabbil alamin bandiraɓe kala ɗo pullo woni en wonir en calmini partout dans le monde en gaccani fulɓe foof en calminiɓe kono kadi en ñaagui waliyaɓe meɗen duwaw e serenɓe meɗen bandiraɓe e sehilaɓe amtuɓe yebde Ayaw Pindi TV sikki ala o ko debbo mo doyi ko mbuyum men debbo mo pendaw ewa hay sincana nawra hen en émission men yontaɓe leñol hande noon ken invite ɓe yontaɓe e nder yontaɓe holɓen yontaɓe gonɗo junggam nan on ko pullo mbo ala kosam hay curuɓel moftani on woni hoɗon Yero Sow hay Amadou ala nakki ala kosam ala nakki kanko jeeyi forani noon eywa on calminama barkala e ndemo yettoɗo muɗum machallah ko wettare kadi artude ɗo en e Pindi TV télé men plus particulièrement avec Oumou Dieng banam debbo moƴƴo mi salmini noon dendagal fulɓe kaltoɓi pullo waali donc voilà on calminama kala biyowo mbimi e wimi e wimami calminanima ɗi noon mi wawa ɗum ɗon par ce que voilà nen ɗon e ko noon tigui pularo manda ɗo rewi ɗiggi min mbe ɗiɗo rewde ɗo rewiɗo kam ha pularo fuɗɗi ɗiggude wonko jiiɗon onon yeɓoɓe Pindi TV e pularo beele somi borni cayaba noon nden diggata kono somi bornani cayaba mi anda holko woni kono wodata ko manque hen ngakkata seeɗa ko noon tigui junggo men nan o ko Amadou Diallo Amadou Diallo noon e ko noon Yero wirni Amadou Ronaldo o gandanɗa hoorema kawisaji Allah omo wawi fewnude ponoji avion so avion paani wonko wawani ɗum sikki ala onon yeɓoɓe wonko ganduɗon hen gaccen Amadou salmina yeɓoɓe Ayaw Pindi TV أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين en calmini ɓiɓɓe fulɓe fof mbiyo mbimi e mbimami min calminima min juurima min salmini mawɓe galle ɓe Pindi TV e wonani kam weltare arde ɗo henne hannde mi salmini Yero Sow doyen mi salminima an Oumou mi wi dal nanɗon dal an noon boy mi nani ala nayyi so émission gasi gara guure mi wiyatma gayri yimɓe nen jeeɓma de min wi noon an wi noon Yero wona nani wala nayyi omo jogui ɗum ɗon noon ala Yero wot bonnan hoorema o wima so émission o gasi non wala ala joni yeɓoɓe Pindi TV gon seeɗe gonat seeɗe kono ɓe tawata ɗum ɗon ayi sen jalti ɗo Pindi TV rewate Amadou ha nder galle somo joguinayi men gandu so alane men gandu te wonko waɗi ɗo ko hawim omon o ɗo udditirni min cikkanomi Amadou wawa hay Fatia saabu ndo julnat nde rewɓe makko o wawa hayda jangguinde tan wonno ɗum ko jangguinde tan so émission gasi point gaɗami tottuma gaari ma inchallah oy Amadou sibbo Allah yaafo sibbo Allah waddi onon yeɓoɓe onon jii ɗum Amadou en jogni Yero nayyi gaari Pindi TV yo rew wona nayyi ko gaari Pindi TV yo rew Amadou ɓe jaaha Europe ɗum ɓuuri weede ko gaari ewa Yero gaari ma nden ɗon ko noon tigui rigui machallah Yero Sow woni dillere gonaɗo ɓe mbima so mbarodi ŋuuñi e ladde haymo wona mbarodi ma nan ɗum ŋuuñali mbarodi sikki ala ko ŋuuñali mawɗi wadde woni programme gonaɗo kono haade programme gonaɗo han men arde hen min hande wonko jiimi ko ɗeeɓi hawden saabu yimɓe cikkanno renduɓe meccal ngal artiste ɓe mbawrani ane Amadou kadi sikki ala mataw yimɓe en cikkanno hakkude mon wayani noon min noon wonko jiiranmo hooram mi yi onon cippir onon jalda complicité nan hakkude mon wadde wonko niɓɓiɗ seeɗa e hakkille yimɓe mbeɗa yinno lernana yeɓoɓe Ayaw Pindi TV bon haɗa kam artude événement o c'est tout juste Amadou min gona mbiruji comme no mbirumami ni on est des artistes comédiens komin artiste aji comédien meccal amin ko findinde e tintinde e jalnude yimɓe ɓe donc somin jogui oɗon meccal en mbawa wonde des adversaires en mbawa wonde bon no heewi noon e meccal ngal no heewi hasdagal no hecci heewi ko wayi noon kono cikkumi tan
ɗum heɓani amen par ce que déjà min komi fans makko guila adane première fois ne jiimi vidéo makko mbimi oɗo il est bourré de talent parce que peut être que Allah rokki amen wawde andude artiste joguiɗo talent e artiste mo ganduɗa wonata koye force kanko forçani ko waɗata ko déjà il est bourré de talent il est professionnel kadi ko waɗata ko deuxièmement kadi Allah waddi min goo min somi wi mbiɗa haɗa Amadou ko jogori dañde e aduna ko mi tampinat hooram Amadou so wi omo haɗa yoro ko jogori dañde e aduna ko o tampinat hoore makko par ce que goto kala Allah didori déjà ko jogori dañde e aduna e no jogori waade e aduna haɗa makko arde donc kono noon somin ndendini dooleji amen somin ndendini anniyaji amen mataw e arsugo Amadou min moɗo wawi hebde hen seeɗa ou bien arsugo yoro Amadou no wawi hebde hen seeɗa e te ko ɗum foti wonde e tous les nalanke Sénégal particulièrement noon nalankaɓe halpulare parce que en sarodirinde trop ete ɗum rokkata amen doole rokkata amen voilà ndenten ɓuuri ceeren quoi voilà donc ɗum addanmi Amadou donc en gona des adversaires on est des frères enen neddi meccal deuxièmement yimɓe sikkata kadi voilà minen dendi komin mbaɗata ko en dendani komin mbaɗata enen dendi demgal Pulaar kono Amadou ñemtinta ko fulɓe Daara min ñemtinanmi ko fulɓe Fuuta a faami donc déjà ina serti seeɗa deuxièmement sen dendini doole amen tan affaire o woɗanno way tigi rigui fawɗon feɗenma gartene Amadou Diallo ewa Amadou Diallo namnalame ma woni Amadou ko juddu jeeri walla wona juddu jeeri gueɗel ɗimmel ngel Amadou holto jeeya Amadou kadi holko nannime meccal comédie mo gonɗa o kadi alhamdulillahi rabbil alamin Amadou ko juddu jeeri jibinami ko Daara Jolof mawnimi Dakar 80 jibinami ummimi Daara 84 garmi Dakar guiɗanden ɓiɗomi ɗo eyyi meccal ngal kadi ko yidde tan dannimi hen neɗɗo kala ka yiiɗa wonta hen sa naati hen a ɓoyata hen eyyi to banggue yero kadi mi ara toon seeɗa oɗo mi andade kanko so taw omo andi min taw ɓiɗo yiiɗimi kono ɓiɗo andi kanko mo yiiɗimi machallah nani Pulaar o ko haal nanɗi namde te anda kanko taw omo andi min ɓiɗo yiiɗimo kono min kay ɓiɗo andi yero no yiiɗimi Amadou Diallo fewno vi passeport ma mi walluma keeɓa visa jehen Europe spectacle gagnant watta ɗum gagnanɗoma waɗantama ɗum kadi komin mbaɗata ko kanko ɓuuri amin ɗum wawde laabi sappo machallah omo wawi windude scénario so windanima tan hanti hay sa wona comédien joueur ɗum noon min jettallah min jettamo ko grand amin ko sehiɗ amin ko guiƴam ko foof kala ko dañi o addata nder artiste aji fof wona min tan ko foof kala cuka talent puɗɗiɗo yaltude kala ko yeɗo waɗi ma waɗa hen sentir ɗum noon min jettallah min jettamo o wona gagne amin ko guiɗo amin kadi haydara niɓɓere ala hakkude amin minen ɗiɗo ko wone makko wone am amin jiɗodiri kadi taw ko saabu Allah wona hay saabu aro saabu Allah min jiɗodiri yo Allah junno ha juuta eyyi Allah jarama Pulaar wi ko ɓuuci holliri kono tigui rigui ko kalɗa ko ina selli ko mbeɗe gonɗen koye sañce maçon o nana hongara yero acci mbatta ko ewa caggal ɗum Yero Sow inchallah namnotomi Yero ko addi Yero e Pindi TV ha kedi projet théâtre uji kedi nan waɗe e théâtre sikki ala mi sikki jeewo théâtre jeewo série ko série machallah no wiyete diller mawɗe ina waɗi e série o woni fadoɓe ɗum a faami guil soa yaltude machallah enen gandi ko hunde mawde jogor arde wadde wona yeɓiyankoɓe Pindi TV tan aduna Allah foof yo pat ɗum min ji ken jiitan ken kewani yiide e pulago machallah ko weltare kadi collaboration e Pindi TV mboɗo wawi wiide Allah rewni ɗum koye junggo ma mo yettani sababu yettata Allah Allah rewni ɗum koye junggo ma hayso taw en gannodirno guila ko booyi guila 2STV guila goddum e goddum donc an forsi kam mbiya kam armi invite ma Pindi TV garmi ɗo en tawmi kadi sehilam Samba le réalisateur kanko filmi dernière film mo jaltanmi e jamono seeɗe caggal ɗum ɗon noon Allah waɗi kadi min jewtidi min pamodiri donc ɗum noon ni kadi fof Allah rewni ɗum koye junggo ma ni affaire o ardi deuxièmement kadi aɗa andi production mi hewno wiide production ko ma cuusa ɗum production hande mi haalninoma won babiraɗo goto yeeyato ko panuji o wiyata kala jiɗɗo pan
pewde e dañde coggu mum donc kala ko jiida e aduna no dañi coggu mum sa waɗi hen coggu mum tan a dañat qualité sa waɗani hen coggu mum kadi a dañata qualité donc no min ngari pindi aussi tami min jewtidi min guidiri koye Korko Yoro e Bébé Aïcha ɓe mbaɗi effort minen kadi les artistes min mbaɗi effort Allah waɗi hen jungo mum affaire o yaari yeeso donc fulɓe fof on yam ko feera yiyeede effectivement oɗo mon Korkane Bébé Aïcha o voilà fulɓe fof ndenti wi affaire o fotani dartade par ce que théâtre Pulaar koko mayno pak donc minen noon anniya amen e Pindi TV c'est pour wurtinde théâtre Pulaar avec les Amadou Diallo les Yacine Sy les Dieynaba et les autres Thierno Modi en Bobo Diallo en donc minen fof anniya amen ko wurtinde théâtre Pulaar nawtudemo e niveau mo wonno ɗo holko saabi onon joɓe théâtre hal Pulaar fof ndentuɗon parce que il est temps sen dentani kadi voilà quoi en dañata doole deuxièmement kadi inde foti wonde halpulareɓe ne jahanno grand théâtre natti yaade grand théâtre ɗum ɗon fof min jiiɗi artinde kadi ɗum saabi kadi lawol mamin jahata au niveau de Europe et tout ça mais Pindi kadi ari woni caggal duusi amen itti amen ɗo en nawi amen ha somon wi amen ndaare décor mo jiɗɗon min cuɓi décor galle mo ganduɗa villa mo ganduɗa machallah les pieds dans l'eau donc avec toutes les conditions de tournage ɓe fawi ɗum e juuɗe amen des caméras professionnelles et aussi une équipe très professionnelle donc avec des artistes professionnels Allah waɗi noon série o noon min mbaɗa sikkan français ji makko ɗin keewi en tout cas heewi professionnel ay ɗum firti ko professionnel sa nani ɗum waɗoɓe ɗum ɓe mbawi ko mbarata ko donc ɗum firti professionnel sa waɗi hen sa wawi ko mbarata ko a janggi ɗum a andi ko mbarata ko ɗum wiyete professionnel ɗum woni professionnalisme donc a mbaɗi professionnalisé ko mbarata ko avec les artistes aussi donc min mbaɗi tourné série o guiley lewru Korka hen teaser o yalti hankkadi joni tournage o gasi min goni koye montage o deuxièmement kadi foti dañde sous-titre en français pour demde goɗɗo de wawa famde holko série o haalata e te ko niveau noon par ce que so yalti mboɗo wawi widema so yalti yimɓe gonta yebde les autres séries mi añat haalde inde mi wiyata gonmi koye haadu kono d'autres séries ji gonɗi ɗo henna ɗi kala gonɗo ɓi pullo ma dañ ko yinno quoi tigi inchallah namdal ngal onon pecci ɗum waddi mbeɗa namnoma anne holno jiiruɗa théâtre Diewo o eyyi théâtre Diewo no Yero wiini ni nek ko Pulaar fuɗɗi ko hono makko meeɗa yiyede minen banggue amin guila e gonka ka e scénario o e foof no wiide professionnel nde wiɗa fof no waɗi professionnel tawi ko gonga minen arsaji min mbaɗama e condition ji moƴƴi min mbaɗi fier min belti professionnel ko wawde tan wawde ko waɗata ko wadde aɗa andi Diewo dal hande tugganma Bamako Burkina ala fof to ɓi pullo woni mo tinani Diewo haala Diewo tan ɓiɓe fulɓe jewti Diewo ko Diewo e nder galle mum walla ko Diewo e nder galle mum aɗa andi galle aɓe mbiya jawdi ko kalis kono jawdi ko debbo moƴƴo par ce que debbo moƴƴo yajnata film o noon fof tournata koye debbo moƴƴo yummo moƴƴo sa dañi ɗum tan a dañi aduna debbo moƴƴo woni fof dal woni yummo moƴƴo par ce que debbo so moƴƴi tan kañum wonata yummirano yumma jibinɗomo Allah rokkimam yummo moƴƴo Allah rokkimam debbo moƴƴo andu a dañi fof e aduna a daɗi guiƴe en donc Diewo noon kanum woni debbo gaɗeɗo e nder galle on so fewni tan fewat on kadi so yaaji ni tan galle o yaajat donc tout se tourne au niveau de Diewo debbo noon Diewo noon tade yaajani e te kadi wona debbo mo ganduɗa waɗa accepté tout le monde aussi kadi jikku makko kadi fewani feewi oɗo Diewo donc conséquence uji ɗi yaltata e nder film bi conséquence uji mo addata ɗi e conséquence uji findinde waɓe noon te no waɗi jalnika par ce que Amadou kadi ko jalnika joueur hen Thierno Modi kadi ko jalnika kadi joueur hen et en même temps ko du l'utile à l'agréable par exemple yimɓe jalat goya hen janga hen parce que pina hen kadi donc ko série kadi wona épisode goto ko série presque ma yaha première saison ko 45 épisodes donc 45 épisodes uji ɗi foof tournama ha paari donc mboɗo wawi wiide dal joni kam yettima ha paari te inchallahu rabbi yoɓe mbaɗoyo
abonné e Pindi TV parce que mi yiɗa épisode 1 o yalta to taw wettina ala min mi yiɗa hay goto won battidiɗo wonde abonné e Pindi TV sabu jamanu nen yes kal mu natan ma yiɗ naddi donka gasi wadde yimɓe gara machallah ɗo e Pindi TV gueɗe ɗe goni que noon tigui Amadou mbeɗa namnoma que toujours jalni ko mbatta e comédie ko gon comme no yero wirni in nandi konin serti ewa gotel mon fof en yar mais ko gotum awa sa ƴeewi in serti kono sa ƴeewi ha nder a wawa serndude mbo andaki no fewi wawa serndude par ce que golle ɗe ko gotum fof ko comédie ewa mbe namnoma ndu puɗɗiɗa ɗum nde beela feeri hen dañde caɗele affaire toñde neɗɗo mettin waɓen yero en neɗɗo wiyat sikkanno bomo wona pullo taw kañum won koye jingande fulde mo ganduɗa ɓe cikkanɗo wona pullo taw kanko jinguere nawdi ay somi tinani kam e ɗum noon jafoɗa tan no fewi ay joom Pindi ɗum woni initiative mum par ce que hande sa ƴeew fulɓe eɓe carodiri ɓeɗo wiyan minen komin fulɓe Fouta ɓe mbiya minen komin fulɓe Daara ɓe mbiya minen min fulɓe Fouta Tooro ɓe mbiyan minen ɗum ina sara a faami donc noon série oɗo déjà ma yi hen pullo Fouta ma yi hen pullo Daara ma yi hen donc enen ndendi en mbawa sarde donc film o enen jiiɗi yummo ceeri babu katajam ɗum woni noon initiative joom Pindi par ce que wi pullo ala frontiére donc taɗa fulɓe ngala frontiére il faut que ndenten par ce que wonde juddu jeeri e wasde wonde juddu jeeri an liggono leñol ngol tan ha leñol ngol tina tigui rigui aɗana liggono leñol ngol minen noon komin mbaɗata ko minen foof koye bernde amen ummoto donc raison pour laquelle inchallahu rabbi ma yimɓe jii ko yoodi dal Amadou jafoɗami no fewi o harta hadmen artude Amadou ko wiyete ko juddu jeeri wondi juddu jeeri e wasi wonde juddu jeeri e yiddi pulagol wona gotum neɗɗo aɗa won hunde taw a yiiɗa ɗum neɗɗo aɗa wasa wonde hunde taw aɗa yiɗ ɗum ekkade noon addi bawol bawɗo mo waɗani hay mbo wawa in eto on ɓuuri a faami konngol eyo machallah Amadou que noon tigui rigui mbiɗa e banggal comédie affaire dañde ko musma walla an mbiɗa katinani mbiɓe hay wasta neɗɗo kam nulaɗo Allah ɓuuri leñol foof kañum tagui en taguede sababu no mo taguira ɗen no jogui añɓe neɗɗo kam a wawa wadde mbiya aduna fof jaɓat kono kam hayso woɗi saliɓe mi yiyani taw Amadou ko desɗo en jogui sukaɓe eyyi ko desɗo en jogui debbo joɗɗo machallah ande sen jalti gara a won jam ɗum de anani o hawtim debbo maɗe machallah amin jalta ɗum sirani o wot nawmo galle ma joni noon Amadou jiɗmi namnade Amadou beela affaire a juuɗi gandanɗa hoore ma jaaɗa galle ma sukaɓe ma mbima baba a waɗini walla ko wayi noon eyyi mi meeɗi joude cassette goto hade toon sami joue spectacle goto grand théâtre mbiɗa fiya ɓinguelam no toon no waya sikka gonguere goto wallahi no waya ha yaltina saalo grand théâtre wajon fiyam pafte on wiya kidinara e sam papa ma wat babam sikka ko haare gonguere gonga gongol kadi mi joue cassette goto o ari o wi baba mi yeeɓi ko mbannoɗa naggam ko wimo woni fiyam mbimo woppum wasta on reftataki naggam eyyi on ko guila min ngala expérience tan min nata nden min gonani ko waji o wiyata ko professionnel eyyi ko noon wasta dal eyyi gueɗe dal ko noon kadi ay ko biya toon juddu jeeri neɗɗo a yiɗat wonde juddu jeeri wallahi hande sa yeehi Europe on jibinaɓe Europe mawni billahi so kaali pulaar cikkata ko Fouta ngol neɗɗo won yiɗ ko gonɗa ko kadi ko gonɗen ko kanŋe wallahi ko kanŋe kalmo mbiɗa ka pullo welto elle pullo boɗejo wiya elle pullo ade gonɗen ko jaggueɗen juuɗe sappo in selli waliyaɓe koye fulɓe gummi kala ko moƴi koye pullo foof mbiyam ko kala mbo yiiɗa pullo affaire joddade pullo dekkuɗa junggo ma mbiɗa yo doom par ce que sernaɓe men en mbawa gasnuɗe ɗo e kamɓe fof koɓe pullo ko noon tigui yero jiɗmi namnadem e dilli gonaɗe ɗen machallah lawol pari gonaɗe ɗe mbeɗa nan lawol pari mi anda noon lawol ngol hono yaari mais hadma haalde jiiɗimi ñaaguimam tan ñaguirimam tan saabi Allah saɗa jogui valise mawɗo saɗa yaha nannam hen hay somi heeƴani hen mam erta kay valise an somi nanni may valise wajiɓe gujjanma ɓe nawma galle mumen e temiɗa
min koye valise o parce que déjà pindi yahara minene pindi yahdata ha Paris inchallahu rabbi so jomiraɗo joom bawɗo jaabi parce que pindi waɗi amen kole tan wi daccata amen beele leñol ngol banto donc waɗi amen kole tan wi daccata amen kala ko cuɓiɗon amen e caggal moon ite ɗum min cohluno gonɗo caggal amen no puusa amen alhamdoulillahi déjà gonɗo caggal men no puusa amen voilà c'est ça no puusa men donc ko wona ɗo henna ko festival mawɗo mo ganduɗa ça fait bientôt 8 mois amen ni préparation di parce que wona hunde wemde kadi parce que wona jamma goto ko jammaji kewti ko spectacle mo ganduɗa ko cocktail so wiyama cocktail noon firti tan ko wona yoro tan parce que yoro ko comédie waɗata théâtre min mbaɗayta mini Amadou kono ya jamen teki mo Mauritanie mo ganduɗa jamen teki ko inde waccore jamen teki ko inde groupe de rap parce que ɓe ɗiɗo ko Ousmane et Marba mais inde groupe o wiyete ko jamen teki donc ya aussi dugudeme o jeeya ko hawre kono omo woni basi ko France kanko e debbo makko ko yimɓe ɓe ganduɗa yimɓe mawɓe ɓe ganduɗa ɓe haɓani leñol ngol haɓe dañi koɓe dañi ko ou bien ha joni ɓe dañani koɓe dañi ko aɓane haare nde donc dugu hande so hawre dañi courant c'est grâce à dugudeme hande jamen teki haɓama Mauritanie haɓe jalti ɗum noon foof koye haaray ɓe goni hawre kadi Yoro Sow et Amadou Diallo et aussi d'autres invités ɗi ganduɗa kadi ko folklore ɓe mbaɗata donc ma dañ rap ma dañ théâtre ma dañ folklore mboɗo wawi wiide e ko théâtre mum jouoyta toon en même temps e nder scène o mamin koye spectacle ji parce que le 20 min jouata ko Orléans ko jamma Orléans le 20 juillet inchallahu rabbi le 27 juillet ko Mantes-la Jolie inchallahu rabbi le 3 août wonayto ko Bruxelles le 20 août le 24 août wonayto ko Paris inchallahu rabbi e ɗum ɗon noon amin mbaɗa hen remercier Babe Events ko sehila men parce que ko adi foof minen foof komin sehilaɓe comme no min gondiri sehilaɓe min e Amadou ni minen foof komin sehilaɓe min jooɗi min mbi Allah e sago min mbaɗa hunde par ce que ɗo ene saɗa faɗa pour neɗɗo ha ara walluma sa renaki a boyat ɗon kal balleteɗo yo tawe lawol voilà tawanime lawol nawrata merci donc raison pour laquelle min ndendini hakkillaji amen ndendini doole amen donc min mbi Allah e sago min mbaɗa ɗiɗo événement uji caggal noon ko Babi Events woni hen kañum woni organisateur o kañum woni foof avec les Ramatoulaye Sow avec les Aïssa Ndongo ça c'est des comédiens kadi mo ganduɗa min tawoytuɓe toon Daouda Diagne ko président association Welɓe Hayyoma c'est des comédiens mboɗo wawi wiide ko dental quoi ko dental e hoore mum ete mbami jiiɗon ko ganduɗa ko yoodi Amadou noon Allah e sago min jaada parce que Amadou ko jiɗaɗo Amadou ko comédien mo ganduɗa hande renno go hay goto président jiɗaɗo donc nde mbatmi ɗum proposé mbimi Babi Events e maren min de sinno ko sagam min e Amadou min gardata mboɗo wawi arde min tan goto c'est bien mami wat ha weela mi tawaron Welɓe Hayyoma min mbaɗa ha weela kono somi arde e Amadou Diallo nden ɓurata welde donc kamɓene kadi ɓe gona haasida ɓe mbi kam Yoro kala ko jiɗɗa minen amin caggal ma ɓe noldi kam invitation ɗi min darnima e kayitaji ɗi Allah waɗi hen sutura e pindi kadi min jarata par ce que caggal spectacle ɗi min jouat kadi série kadi mo ganduɗa ɗon kadi ko jalnika par ce que do ko drame jeewo ko drame mais oye série ko jalni ko wiyete ko danniɗo min e Amadou jouata ɗum ɓe pour hollirde hen kadi affaire immigration clandestine yimɓe joltoɓe laanaɗe ne yaaha ha Europe taw ne ma e laabi ɗi eko way noon min hollirat hen kadi affaire Bingu Baba nani hen e nder oɗon série min hollirat hen kadi wonɓe caggal leydi noɓe tampirta ni pour wonɓe ɗo henna wawa famde tigui rigui dekete Europe wona a yettima tan a heeɓi kalis ou bien a yettima tan foof no newi donc ɗum noon foof Pindi TV kadi rewat amen ma wat couvrir spectacle uji ɗi ma wat couvrir série oɗon no wiye danniɗo ma wat kadi d'autres émissions sur les foyers min jaaha min jiiya fulɓeɓe ɓe kalna amen holko woni ñawo holko woni avantage uji ɗi donc c'est du l'utile à l'agréable événement mboɗo wawi wiide noon quoi tigui rigui ɗon ɗo kalɗa ɗo wadde somi nani haala ma
firti onon hande koye jihad walla hare haɓanade leñol ngol koyɗe ɗen jabbuɗon ewa enen ñaagui jomiraɗo tan do Allah sembinata on nde tawno ko wona leñol ma foof leñol ma ɓuuri saabu nokkude foof koye hunduko mum faandi heddi ko mbiɗa ko kedi ɗanniɓe yimɓe en cikke jogui ɗon erreur nen ɗon saabu so woni liggade addata dañal neɗɗo sa jibinama tawa mawni ɓuurma jawdi sa jibinama tawa yumma e bamma ɓuurma jawdi wona liggade tan rokkat aɗa wawi liggade dañam mais ko arsugo e ko Allah feskoye tinima hen jawtata waddi machallah tigui rigui gartene Amadou min kam jaltini kam e émission français ɗiɗi gastami anda kalton bo a haali gonga français makki kewi ara wonti amateur tan monsieur kuula min meɗo mofta ala e kuul noon koye français a naati français kuul ke koye anglais ni sax joni noon Amadou min mi yi aɗan waɗ sport jagol caggal leydi aɗan jangga no sarbet haɓɓirte mi yi koye formation gonɗa aɗan jangga no joɗirte hay yaaduma mi nani a fuɗɗima ɗum 100 jours soodi ka yaadu hesuru pul so ay dajjitde ɗum ɗo ayde fonde dajjitte ewa joni noon ɗum jiɗim pammina yeɓoɓe Ayaw Pini TV en ma addi kedi jahal ma France ewa nden toon ane yero machallah ɗum eyyi minen piindi kam min certani joni inchallahu taala pique pel pique pel tan machallah min kam Ama Diallo hande mbiɗon piindi machallah jiɗɗomi fof kadi ɓiɗiɗi yo wona piindi tigui eyyi formation o noon par ce que France wona tan no gani siwo ndiyam nder dus tan fara tan kabɓo kawa e sabodor ma to haddito kay mbaɗa jagar seeɗa looga mbaɗa ɗo boros ko borsirte niɗi ko ni wuufa ɗum a borosine waɗi façon no borsirte eyyi a wuufa ɗo hade e jo hollo yeɓoɓeɓe no borsirte eyyi yaltinan guel tan logaga joɗɗaga faɗo taw jaaha tarode to puɗɗa yaltinde mbaɗa hen a waɗete hunuk ma han ma waɗe tawa haddi sarbet noon wona sarbet o oɗa waɗ ɗum walla ɗum ɗo kadi balaɓe ɗe potata balaɓe balaɓe il faut ko mbaɗa wengal seeɗa eyyi kadi piscine kadi joni kam mi wawi eyyi Pini TV nayi kam piscine ko ñande fof ko formation yinogol ina woodi e jangol kadi ɓe joƴinami gueete waɗa ɓaddo ɓolɗo kadi 24 heures pour clim jangol o mi no 6 kedi no jo aɗo 6 o kam aɗa wawi hollude Pini TV sa jooɗo e 6 no mbatta mbaɗa yanno jooɗima e dimbingol koyɗe ɗum fof koye formation he jeeyaɗe amata kadi wonti français diffusement dal machallah ay pulaar o joni nattillaam no feewi bo mais ko on saɗa haal sa yeehi toon formation haal ka waɗani ɗemgal ngal pari de donc min gari joni min jippi aéroport oto gon garane amin quoi e mais ɗon in heddiɗe kanko aéroport o wi aéroport kay aéroport min gari ha aéroport ayda ko inde en ko dal mi waɗi formation dal yoɓe paɗam inchallah son gari ha aéroport min kulmi tan ko wu koynugol ngol jonnitugol ngol ɗon ɗum nani hulɓini kono ɗon wonko yero wonko namninɗam hanki mbiɗam bel so avion non sen jeehi ha dow kam mi wiyen min namdata pilote o mi wiya mum amin jogui ɗo mécanicien avion holyon an he ɗin kon avion ngaji charsoji nayyi avion ngaji yimɓe jiiɗade he Amadou yero oɗaddo ere Amadou an wi ka mécanicien a joli avion yeehi ha dow waɗi panne mbaɗa ɗum réparé oɗon wadda ko jiida aɗa wadda Allah e alluki ɗin ko avion ngaji charsoji nayyi avion ngaji charsoji nayyi ngala fijir hakkille ma o yetta ɗum ɗon kam sa wawi ganda ma o hen o wiyata kono yero yo leer yo haalanma non min miyima noon kay sen ete ɗum mi filma ɗum déjà pindin réalisateur kam fof min jahat yo filmane Amadou holon film toon ɓeɗo filmata ma ko mbiyatnoɗa ko a waɗat wona mbiɗon jaasi natta avion min hikka jasam natat avion jaasi o haɗama yettade avion ni ko gendarmerie ji heɓtade ɗum aéroport mbawat feere hami nanta jasam ki avion ɗo mbaɗanmi jasam mi wala komi natta ɗum kam so wawa wadde réparé avion jaranom ya yo heddo ɗo voilà c'est ça en tout cas dal min réparani avion ngaji yimɓe de sinon avion ngaji nayyi yimɓe kam réparani que noon tigi yero machallah ala no mbatten ko weeli yonata mataw waktuji ɗi yoni en kadnat ɗum ɗo tan ha gongol ko mbasiytoɗa ɓiɓɓe fulɓe yeeɓoɓe men c'est tout juste tan ɓe fada amen parce que la plupart des spectacles gonoji caggal leydi so jolfuɓe noddi mboɗo wawi wiide ko leñol ngol notoyto ete soɓe jetti soɓe mbi ana tukulori nanata ko salo no dira eyyi ɗum a ɓooyi haɓnade donc hikka noon tukulori ñowote
comme no waaji ɓe mbiyata oto o jolfuɓe donc somin jettima miɗo andi kam somin mbi hoto jolfuɓe ngoni min nanata gulali donc noon amin jiiɗi kadi ɓe gara ɓe jinga par ce que ɗum kadi ko haare minen somin mbaɗi so rewan lawol ɓe mbiyata mo pëli ni lay rek dañuy je munuñum ɓe mbawa donc ɗum ɗon noon cikkumi ko leñol ngol foti salade ɗum wona minen foti salade minen min mbaɗi komin foti wadde ko min jaltinide moyen min mbaɗi foof kadi Pindi TV kadi yaltinide moyen pour dusde amen wonɓe caggal leydi kadi baabi events yaltinide moyen donc ɗum noon foof pour beele pulagu bamto beele kadi culture même yaara yesso ete leñol wawa yaade taw culture mum yahani donc amin mbiya tan kaltu bi pullo woni e nder renndo ngo so wawi arde tawtere oɗon jamma yo ar par ce que nimsitta mataw ɗon ko weeli ɗum mataw kadi ko ganduɗa machallah amin mbaɗa kadi remercier tous les partenaires amin jarna kadi tous les partenaires ko wayno Babi Events les marja men teki par ce que hande pour hollirdema tan enen dendi foof biye Amadou ko mar taƴi ɗum donc hayso taw ko minen dari e visa o biye makko ko mar taƴi ɗum donc nuldi kalis biye Amadou pour Amadou daña biye donc cikkumi tan ɗum ɗon kadi ko c'est à saluer dugudeme wi Amadou so ari jarani ko ɗon jaha orel yo ar galla mbimi ala ɗum weɓat ha ɓurti noon min gardani minen tan goto donc amine Pindi TV ordonnance jaleɗe fof kam voilà gasi donc ko ɗum ɗon tan e caggal ɗum ɗon kadi amin remercier Pindi TV amin mbaɗa remercier amin jarna kadi Pindi TV amin jarna kadi gonɗo caggal o mi yiiɗa haalde inde makko omo andi hoore mum amin jarnama no feewi enen jarnamo no feewi an andi ko jiɗɗa e développement culture o inchallahu rabbi sa dogani minen min dogata sa ruttaki caggal minen min duttata ko caggal par ce que anniyaji amen ko gotum donc voilà on est encore là rien que pour développer notre culture merci beaucoup tigi on ko jingo ha woni tigi rigui waddi Amadou konngol ma battindiɗo e ko basirtoɗa kadi leñol ngol konngol am battindigol e émission he eyyi ko noon tigui min kam mbiyanmi ko diaspora naɓeɓe toujours mi wiyaɗami ko jokke golle min jokki golle noon hamin ngabbi avion a faami ɓe mbiyata nodduɗa min téléphone fo wiyata ko amin jetta moon minen onon beltinta amin somin tampi ko onon min ɗumninta joni noon min jokki golle hamin ngabbi avion gare noon spectacle o min jiiɗi koye wona no wiyete so biye guise fermé min mbimon kala leñol ngol so waɗani guise fermé ganduɗon kam min tikkanat mon jokke golle min jokki hamin nangtima e avion noon onon gare jokkon golle neɗɗo tomin jokkitade point ete umi somin gummima France min payi ko Amérique min payi ko Amérique avec Amadou Diallo et Thierno Modi et tout ça là inchallah rabbi amin ñaagui hen duwa Amérique ko batton ton spectacle machallah kuma leñol ngol ma culture o yaara dewtal kala to ɓe jiyanno jolfuɓe ɓe jiya ɗum ɗon noon amin jetta hen kadi grand Moussa Diallo koye Donald Trump koye pareje jeeya koye pareje jeeya Donald Trump et grand Moussa Diallo aussi merci beaucoup big up merci mille fois my grand que noon tigi rigui enen jiiɗi ɗum yeɓoɓe ayaw Pindi TV invité ji men hannde ɓuuri jumre sukar welde en jalli tan ha en tampi kono kadi gandon koye jihad leñol ngol eɓe goni balleɓe duwaw hay ŋuccude neɗɗo tan koye ballal jeeya waddi kala ko neɗɗo jogui e ko wawi wallirde foof ballireɓe noon sikko duwaw sikko ɓeydudeɓe semmi e fof onon ñaaga ballal moɗon onon yeɓoɓe ayaw Pindi TV annen aɗa jarna no fewi kadi jiɗɗo ko wiide komin mbaɗata fof yo abon Pindi yo abon Pindi gabone e Pindi tan sujam fof gabone e Pindi kankone mboɗo komin defata fof nana Pindi no an ko an fuɗɗi fof koye ma te ko an fuɗɗi te hay daryoɓani ɗum fof koye Pindi gueɗe ɗe Pindi gueɗe ɗe Pindi lawi wona pende de ala ko Pindi gueɗe ɗe Pende TV walla Pende TV Pindi TV Pindi layat hatta ɗo tan layat tan ha New York kanko sikanno Pindi TV ko guel goto ari yiiɗi sorbande noon way ko banɗa sa andaona mbiɗa bam yo darga a waɗama 5 pon point